goɗɗo o ko Seydou Mbaye jeeya ko jawab ko dedeɓo bumoyaade ɗi Bayla Mbaye baajibaɓe ngari minen e liɗɗo hannde nder zawi goɗɗo o ko ɓi Amadou Faté o wiyete ko Abdallah on ko wuri he jeeya e o wi ko ɓeeɗo jeegoɓe catata heen tata noon e koko woɗɓe galleji ɗumen hanki jamma dewle ɗe kumama ene mbiya yo Allah fewnu yo Allah tum dewle malaɗe ɓen so catanaɓe gayni ɓe jakaka hanko ɗum ɓeto noon no kontude jamde kono amini salmini dental ngal ha no fewi o salmini jinnaɓe ɓe o wi jinnaɓe tinnima gila ɓeɗo sukaɓe gari ɗo jungo makko ha yetti ñalawma hande babiraɓe meeɗa yettitaɓe a faamide ndaari hen goto bamum meeɗa arde wi hokkam dañide ɓiyam o yaha wonnuɓe koɓe golle hay so jomum ari ɗo ñagade almudo ƴeewiɗo hokkam almudo hokkam on hokkam ɓiyam o walloya hay hen goto wiyan noon ɓe gondi e makko gondigal moƴƴal ɓe luurodirani e makko ɓe meeɗa soppudemo ɓe meeɗa wadde ko mettimo kamɓe ne jinnaɓe gila ɓe gaddimo ɗo ɓe meeɗa jurnade ɓe meeɗa hay telfinde eɓe namno sukaɓe no gooni ɗum ko yettore Allah ha no fewi eyyi goɗɗo o to hoore makko ko ceerno aali ceerno kam hoore kunnira o ɓi mawniko e ɓi ɗiɗi baba ko ko ɗiɗi eyyi ko ɓeeɗo jeegom ɓe jetti Allah ha no fewi kamɓe ne jinnaɓe ɓe tinnima yo Allah yeɓɓe moƴƴere koɓe jinno ko ɓe keeɓi ɗum addude ɗum nomin nanna jangde ha nanga kadi jomum kadi nawta ɗum walla ha artore e jungo maɗa wona hunde weɓde ɓe jarama ha no fewi ala ko porte parole ɗum addi kam ɗo noon ala ko ɓe detti ɓe taggini korode ala ɓe detti ɓeɗe heeɓi ni ala ɓe detti ɗum detti ala ɓe detti ala ɗum porte parole ni so ñege kala destiny mi heɗata on dani ɗum detti son mbemo forfe ja e sukaɓe ngari fuɗɗade deftini wiyete maɗa goto goto moƴƴirte de e ceerno Oumar Ba ɗi ceerno Bello Siri Abou on reftata